alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Bayaw Pindi TV bisimilla mon robindu jayndeli moɗon weltare min dañi kuccide mon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccide mon e oɗo subaka altine hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaka e lawol gotol a calminama juura berta ƴuude ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hawɗo goro sawo hollude en caggal jam ɗum e nder leydi meɗen Sénégal saabu oɗo saaha ɗo joni Moussa ñanani haale kadi goɗɗo vague ko omicron ɗe wiyete omicron ɗum noon yo Allah dandu en hen hayso tawi won ka jiyaɗo nder leydi meɗen Sénégal yo haɗanen ɗon holla en caggal ɗum noon ko weltare tan min dañi caggal semaine mo ganduɗa mataw min kuccodirani hen ko heewi ko banggalam ni mbiyanmi e Moussa Nia kono ko jaam ɓolo wonno baba Moussa no subaka o waɗi alhamdulillah Aissata Ndiaye ko noon tigui yeeɓiyankoɓe Pindi TV jewninoma en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe kokkuɗen fartangue jottaɗo yo subaka altine premier numéro de la semaine roɓi indu jayndede mo ko sifa e kala gaɗa jaadi leydi Sénégal Aissata Ndiaye ɗo ɓe mbawi wonde ɗo ɓe mbawi wonde en calmini juuri noon tigui goto foof salminama juurama manama Moussa Nia ko ɓuri tengtude hen ko noon tigui ala haali on variant ala haali ganduɗa tigui on brosse covid 19 kono kadi e ganduɗa ko gon hello mum walla mbiyen din mbaɗi mum hesiri on brosse kesso omicron ne ɓuuri tentude nder jayndi leydi Sénégal a jayde vox populi ko noon tigui kayre gudditirten damal ɓe mbi ko nouveau variant oɗon mo ganduɗa ko waɗi fayre kono kay ya waɗi ganduɗa ɗum ko hunde tulde haqqillaji ɓesgu Sénégal ɓe mbi ko omicron nena waɗa circulé walla mbiyana nena laye nder leydi men Sénégal Aissata Ndiaye ɓe mbima ko tato kañumen tigui mbaɗa détecté ene wayno goto to ko oɗon service IRSF ko kañumen tigui jiiɗi ɗum goɗɗo o noon ganduɗa ko ɗiɗo heddiɓe ene wayno ɓeɗon tigui addi ɗumen walla mbiyen jiiɗi ɗumen ko on institut Pasteur mo Dakar kamɓe kala ganduɗa kam jogui risque infection e faade ganduɗa ko variant ji goɗɗi waɗɗi procuré ganduɗa ko préoccupé nguɗon goomu ganduɗa ko catal e fedde gotago nder wiyetego organisation mondiale de la santé taggal kan ɓe garti ganduɗa ko on ñalawma programme pour subsetal ene wayno ñalawma fittude laɓɓinde tigui ha laaɓa e ɗum ɓe garti hen ɓe mbi ko makkiya ganduɗa kay ko wakkini on jakorɗo Sato Kotki woni ministre de l'urbanisme oɗon mo ganduɗa ko Abdoulaye Seydou Sow gande ko pittugol booli lamor ngol ɗum ne tawi nder helloɗo ɗaɓo nden jayde vox pop jayde las ko dawri ɓe mbi ko omicron fait son entrée au Sénégal ene wayno caggal nde o heeɓi leyɗele kewɗe kono joni de o heeɓi fawde koyngal makko leydi Sénégal ɓe mbi ko remettez vos masques Aissata Ndiaye mbatte masque mon no hannir ni kono kay ya dartine ndeɗon darde semmude gam kay rewtude on nouveau variant covid 19 mo ganduɗa tigui taɓal mum yettimo ɗo e nder leydi men Sénégal caggal kan ɓe garti oɗon ñalawma no mbiɗa ni bosup setal Macky Sall nettoie Dakar ene wayno oɗon désencombrement mo ganduɗa tigui ñooho walla mbiyen salteji taweteɗe booli lamor ngo ɗum de woni ko hoore lendi yonnan kanen tawi hello jeeɗi ndeɗon jeyde caggal kan Aissata Ndiaye ɓe garti no hannit ni oɗon décrochage violence politique mo ganduɗa waɗi to Guet Ndar gam sababu Benno Bokk Yakar kamen tigui jaggodir toon ene wayno waɗi ya ganduɗa ko hunde musde kono kay gañi ɓe hana andirta ni jayde l'observateur ɓe mbi ko 3 cas de variant omicron la santé en état d'urgence ene wayno noon ha joni ganduɗa tigui ɓeɗon pecce peeje comité national de gestion des épidémies ganduɗa kay ɓe mbaɗa batu e oɗo subaka hande gam kay wadde réorienté oɗon ganduɗa kay riposte holno tigui ganduɗa ko ruttirte on brosse covid 19 caggal kan Aissata Ndiaye e nder ndeɗon jayde yusuma jiguen taw hen kongi Sokhna Aïda oɗon ko épidémiologiste o wi ko il faut interdire toutes les rassemblements inutiles deltede ganduɗa ko ngala fayide kañumen kala ne pooti hattede nder leydi Sénégal ɗo joni mi sikkande Moussa e ɗo campagne o tolni ɗo jayde quotidien le quotidien ɓe baddi koye jonde junde oɗon maire mo Guédiawaye Aliou Sall ene wayno wi ko ganduɗa ko yogue ɓesgu Sénégal kañumen kala ene mbaɗa attiré taw kay waɗɗumen attiré ko Guédiawaye ndiɗon mairie walla ko gardugol makko kanko ene wayno ɗum noon woni ko tawte hello jeetato jeenayi ndeɗon jayde quotidien le quotidien caggal kan ɓe gatti omicron ɓe mbi ko omicron 3 cas positif kañumen tigui ganduɗa ko tawte ɗo e nder leydi Sénégal oɗon ñalawma pittugol ganduɗa ko désencombrement de Dakar Macky Sall artire ganduɗa tigui oɗon bosup setal kala e lewru fittude tigui lamar ngono hannirta ni jayde les échos kaynum hoorejo leydi o wiyete ko Adama Faye mo ganduɗa tigui oɗon woni hoorejo coalition défense gox ene wayno noon caggal nde ganduɗa kay ko jagorɗo kelfinaɗo gueɗe nder leydi woni ministre de l'intérieur halfinimo wonde de yo change ɗiɗon motive aji walla mbiyanna ganduɗa kay couleur aji oɗon coalition makko défense gox wayno couleur aji ɗiɗon ne nande Benno Bokk Yakar o wi ko ala tigui ganduɗa hokkowomo walla mbiyen sabrode tigui ganduɗa o wayla ganduɗa ko ɗiɗon couleur uji ɗon de Adama Faye ne jaggi to jaggu ene tawi nder hello jooɓo ndeɗon jayde ɓe garti tigui ganduɗa ko rififi à l'arène nationale oɗon garmi gara papa Sow ndeɗon gagnande kono kayya e oɗon désordre teska toon kikiɗa hanki o Moussa Nia Adama Faye couleur makko ko olo woni jaune exactement jaune et beige noon wawa nandude jeyde enquête coloski
ko noon tigi enquête wi ko dossier ɓe mbaɗi ko immersion walla mbiyen jillu e nder inspection interne inspection ngaji ganduɗa tawte ko nder hol ko somi nder toon holko woni nder toon kono kay hol gurdam ɓeɗon ɓe garti hen tagui e nguɗon goomu I2AF si le ministre ne veut pas on est désarmé ene wayno ganduɗa tigui so tawi jagorɗo tigui hoddirani walla mbiyen hollitani yidde mum kamɓe de ganduɗa tigui ɓe goppiri hadda ɓe joƴƴinir sese ɓe garti tigui ɗiɗon sungoji le fo laamu to leydi Gambie jani koɓe enquête mbi ko Adama Barrow subtama tigui ganduɗa kay ya second mandat mum taw kay ya ɗiɗon candidat tati ɗi foof kanko folɗumen ene wayno sungoji le fo laamu to leydi Guinée ko ñalawma aseɗo tigui Gaston Aissane Ndiaye kanko de ganduɗa ko Adama Barrow eɓi fartangi jottade ndeɗon jappere laamu leydi Gambie caggal kanna ɓe mbi ko hal haali seppiro walla mbiyen lamba si tawi Papa Sow combat waɗa annulé to arène nationale ɗon to heddino hojomaji mbiruji jaggodira Moussa Niamade wona Amadou Adama Barrow wino ko duuɓi tati tan watta ɗum ko avant ka laama ɗum ko puntirkel jeyde gendire ko addi hande le soleil national e natal makko kanko lamtor pour gueɗe peel e junggo taw kay yiya on Adama Seydou Sow ganduɗa ko Abdoulaye Seydou Sow pour weeɗe junggo ene woni noon kamɓe kala ɓe gonno ko yiya alhaali pittugol ɗiɗon booli lamorgo ɓe garti tigui oɗon ñalawma mo eɓuno nden eɓɓore makko basub setal ene wayno noon kanko hoore lindi warti hen on jagorɗo sato code kiho woni ganduɗa ko Abdoulaye Seydou Sow o holliti ɗum ganduɗa kay yiya kala peeje peccorɗe wono kala kaptorɗe walla mbiyana kala tigui kutorɗe gam kay laɓɓinde ganduɗa ko lamorgo ngo omo toppiti ɗum noon kono kay gomuji goɗɗi ma gade kay beele seɓɓitinde ɗum ɗon wadde désencombré Dakar no hanniti ni UCG kañumen tigui daari darde sembune ɗum de woni ko jayde le soleil addi kono kay caggal kanna ɓe mbi ko Adama Barrow vainqueur de la présidentielle jayde libération article nan ko oɗon alhaali no kewɗen wiide sowona scandale ko révélation ko enquête exclusif ɓe mbaɗi alhaali Tahirou Sarr ɗiɗon 6639 mètres carré oɗon scandale ɓe mbi ko wonno ko juillet 2020 oɗon terrain de l'homme d'affaires c'était sur 832 mètres carré ene wayno noon alhaali hérité ji faade oɗon ganduɗa kay wiite ko Baye Mbaye Jare Gueye kañumen tigui ganduɗa ko waɗano exploité oɗon réserve caggal duuɓi mantinde kono di ko alhaali tigui oɗon jottodirimo ɓen ɓe ganduɗa tigui ko ɓe holliɓe kañumen tigui jeeyi ɗeɗon leyɗele ne wayno ɗum woni ko jaydi en koɓe libération gaddi oɗo subaka ɓe mbi ko Omicron fawi koyngal mum Sénégal waɗi enregistré premier kawuji mum walla mbiyen 3 cas kañumen tigui woni tawte coftal ɓalli udditama stade ɓe gari koye natalla Edouard Mendy méconnaissable contre West Ham e oɗo week-end o waɗi pottel ngal ganduɗa ngal yoɗani walla mbiyen pottel ngal ganduɗa tigui fewani ene wayno Edouard Mendy woppiri junggo mum e oɗo week-end caggal tigui ganduɗa ko nde logga bituji tati ɓe mbi ko Mendy en difficulté en décembre kono kay on entraîneur makko Thomas Tuchel o wi ko il semble avoir perdu un peu de confiance en lui ɗum foof yewti koye alhaali trophée Lew Yacine mo ganduɗa tigui omo ɗaminno meilleur gardien peut être ɗum noon foni jaako woni mo jagguimo suppose voilà ɗum woni jaako sifa e jayde stade oɗo subaka caggal kan Aissane Ndiaye ɗum woni ko sifuno e kele gadane jayde leydi Sénégal noon tigui Baba Moussa en mbatta sona arde e banggal fait divers meɗen fait divers noon hande ko kañum noon addi hoore muɗum woni tan banggal violence jewtindaɗo hanki e nder lamba ka Moussa Niane anda leydi meɗen joɗima ko juuti lamba dañani ɗo saabi ɗum ko pottite ganda ene haɗano ne wawi wiyede duuɓi ɗiɗi de timmi duuɓi ɗiɗi ko ganda combat ji mawɗi darnaka hanki combat mo ganda ene faɗano cippiro welgo ene faɗano ko ganduɗa ko wayruno yiyede ma yiye kono noon ɗum laataki saabi ɗum ko violence harele nangodiral ganduɗa ƴewtidama hen ha Papa Sow ponnoɗo wadde grand combat o dañi hen gagnande musde ha saabi combat o dartina saabu sa yeeɓi ɗum e télé Moussa Niang ma yi ƴiƴam ne walwalta ne ronkidarade ha wattidi combat o waɗa annulé combat o no mataw ɗum woni laaɓi tati de laaɓi tati ina waɗe annulé yiyama kadi konguɗi ɗi ganda konko site o suuti ɗum wiide tan Papa Sow bettimo e ko way noon won konguɗi noon ɗi ganda Moussa Niang hayso tawi ko adversaire maɗa hande so dañi gagnande Moussa Niang aɗa foti ummade ɗo gonnoɗa ɗo woni banggal cumukaye maɗa woni to banggal ɗo gonɗa ɗo tawoya ɗum mbaɗa compatir woni tawoya ɗum e mette mum ganda ina heeɓi ɗum ene wonanno kono yonna lamba caggal oɗo violence saabu ko wayni watta sona ɓeydude violence Moussa Niang saabu hande ko gañi Papa Sow ko ummi koye banggal makko hayso tawi ko Papa Sow tooñi hande Moussa Niang gagnande dañi yo daro o
wallita on sabu ko heɓi Papa Sow ko ne wawno hebde mo kanko tawde ko lamba noon yo jaam addete e saaha fof kono wona konngudi wiiɗi ne wawi tawa noon ko konngudi mataw ko haala cukkagu nangimo walla ko way noon kono mataw darde makko tan ne ɓurno ɓurde fewde yodde eɗo darori ɗo e yiyandam mbiɗa haala cuwaw mbiɗa ko haala cuwaw ɗum tan nanngumi an hecci sitto mi andani ko noon tigi alandi Allah Aissata Ndiaye ko artude ha joni arène national o min to waɗa ɗo ni adi wasde fewnitade technopole min sikku ganda ko ɗon hayso neɗɗo waɗama noon gueɗe bonde jomum ne wawi ruttade natte ndiɗon cukkuri taw ma sambatinani ma dambatinani deuxièmement lamba e violence kañum min sikku kañum hay goto wawa serdu ɗum quoi Damba Diop idino wonde toon ganda ko kalde lambe ne waɗa à partir de 15 heures kala bitik gonnoɗo ɗon uddat toutes les alentours te ganda ko lamba gasa tawa nanani kayri warama walla kayri gañama gañan bonde ko hunde wonde rare ko toon min konno hamin ganno wurda hande ganda ko ñannen miruji stade no wayi yode ɓe supporteur uji ƴettu saison uji fof ɗuggiri berli ɗum ko 1 watti deuxième fois ñannen ɓoyɗo ngolɗo ɓe mbi ko presque 100 et quelque ganduɗa ko gendarme walla policier ma yaha toon wadde garde oɗo combat holto watti ndi tu vois Aissata Ndiaye min mi wiyani sitto ko haali ko haalani ko forani haalde walla haali ko foti haalde mais waɗama barrière ana fotade wadde franchir oɗo barrière tawode adversaire uji ma walla oto banggue hay football ko noon wayi mon fof ne joguiɗo haɗata tiyate limite yani barrière bien défini ko ɗo poɗɗa haadde tu vois o waɗi jegui yettade ɓeɗo ko alandi lamba mu wiɗum ay goto wawa wadde ganda ko classé mystique à part ko peut être feccere nde ɓe dañata ko sernaɓe ko karum kamɓe ɓe garta ɓe jooɗo ana wiya aɗa ya aɗa sakkuyo joom sabaraji hongunoɓe goɗɗo kala ko manma Aissata Ndiaye ene ɗumini hedro noon sinowaji ne pewnata stade o nde ɓe miiji ko kamɓe ko discipline mabɓe needi ndi ɓe jogui haqqille moɓe jogui noon ɗum tagui ɓe pewni noon e stade o manda sa yi pourtant arène national supporteur uji mbawi fin de jour goto naare nder exactement barrière merci parce que ala ko ɗum mais kamɓe miiji ko koye mabɓe c'est ko oɗon désordre ala to mabɓe kono Moussa Niang ɓe miiji ko koye mabɓe kono ɗon kam mi jaɓata ɗon saabu aɗa andi ko tagui so hunde nama he plan fawete joƴƴinane hoɗɓe e nder leydi ndi hoɗɓe e nder leydi ndi ina andi holi heedɓe jeeboyde lamba e hoto discipline leydi meɗen tolni Moussa Niang déjà tan a ƴeewat nawetan ko dañata hen ko hecci hanki mi anda ko stade Ndiarème mi anda ko stade Amadou Barry wonmo ganda koko bonna ha équipe oɗon koko yowa Moussa Niang ƴeewa ɗum ɗon hande indiscipline o woni manquede nedi ni nani ɓuura ɓeydade subaka foof mataw joni heddi ko hunde wiye événement wonta dañde e nder leydi hanki 58 agresseur fa jungo ayi kamɓe fof man fof ne jogui arme blanche taw ko laaɓi walla ko jaasi walla kala ko gagnata walla kala ko wara hol aroɓe stade ɓen addani ɗumen yebde sitto addani ɗumen Papa Sow addani ɗumen addi ɗumen ko gollade holkono gollal mon woni gollal mon ko wadde agressé woni gollal mon ko warde woni gollal mon ko heftude ngaluji janandi ɗum ɗo ko Aissata Ndiaye violence o heeɓi degré walla niveau mo gonɗa son paroxysme ko aɗen mbawi ɗum haalde ana meeɗa jooɗade une semaine taw nanani neɗɗo warama walla kaari hirsama walla oɗo tawama ene werlaɗo une semaine ɗo e nder Sénégal a wawa jooɗade wadde mbiyan Aissata Ndiaye Pape Abdou Fall kanko waɗi ko waɗanno contrat ji e sponsor wadde ɗum médiatisé wadde ɗum kala no poɗɗa rew ɗum ko heeɓi Papa Sow nen ñagana ɗum hay artésoi mais mo wi sport ene foti wadde ganduɗa ko exclure définitivement ɗum ko wiyete violence par ce que hunde ganduɗa wawa yaade lamba leydi men joguinomo charme ha mbaɗɗen yi tubaɓe ne garde cippire oɗon charme noon mo waɗano dégagé oɗon engouement mo joguino ko on engouement wawi so wiyama lamba yani ala ko yani lamba sowona aɗo violence par ce que goto susata yaade ganduɗa tigui stade yeɓoyde lamba par ce que ala ngo tagui par ce que a mbira est ce que so tawi mami dat waɗa koye nder ladde noon tigui Moussa Niang te hanki ƴewata ko lamba ka baɗono Sidi Diakhaté ko promoteur baɗono Assane Ndiaye ko promoteur hanki kamɓe fo yiyama darde mabɓe e caggal o mo ganduɗa ko kanko woni Pape Abdou Fall ɗum ɗon woni ko ganduɗa koko yooɗi kamɓe wonɓe e banggal lamba aɓe tilla hen ɓe yoɓe ƴewto koye mabɓe Moussa Niang ɗum ɗon ɓooyiɗo ƴettude bone muɗum walla mbiyen banggal liggeyaji yahane yuppa ɗum e hongoɓe
waɗoɓe sabar walla e waaɓe noon ɗum ɗon kam ɓooyiɗo e nder leydi ndi kono ko wayni Moussa Niang dañatano e mawɓe meɗen ganda ko sippirtunoɓe yo sukaɓe gartir hakkillaji mumen koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi saha goɗɗo so Allahu lamdo jaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno bamum Moussa Niang heɗen noon e banggal caméra o ko Ndeye Fatou Massaly e wondude ndak mbay de ndak mbay Allah jarama on jarama e kettugo